En njetti Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, taw waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayitoowu. Banndiraaɓe tedduɓe, yeeɓooɓe ayaawo men Yeroyaaɓe TV, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. En podaniino renndo ngo, ma en mbattu waɗde jeewte, tawi ngannduɗaa ɗe kaalata koko faati e ganndal jomngol, woni ganndal toɓɓe. Woni nde ɗo deftere men nde mbannoɗen, wiyeteende Jomngol Pulaar, rogere 1, hitaande 2018. Nde ɗo deftere haala mum heewi, heewɓe naamndiima. Won kadi heɓɓe heen njiɗi kadi wallondireede to bannge janngingol e ko nanndi heen. Eeyi, Katante Leñol kam ko innde nde no nanirɗon ni tan. Wonaa ceerno, ko katante. Katantaagal noon ko wittude e winndude, laamdaade, ƴeewde holno wayi, holno jogoraa e holno naftortee e teskaade leñol fulɓe. Ana moƴƴi kala ko ne dillee e winndere nde, enen ne njogoɗen heen ganndal. Ngaal ganndal noon, so tawii yaltii, tawta gannde goɗɗe jogaaɗe ɗe, no kuutortoɗaa ko woɗɓe mbaɗi ni, aan ne kuutoroɗaa ko ma, woɗɓe kadi ngara kuutoroo e ko ma ko. Ɗum noon, winndannde men adannde njiɗɗen addude e ko faati e jomngol. E nde ɗo winndannde noon, firaani tan ko mbaawɗaa tawde ne winndaa e nder deftere nde. Alaa ko en kaalat tan holno ɗum fotata faamreede. Ndaare ɗum ɗo jooni no lelorii ni. Ma yii e mbaadi ngondi taw wonno ardi. Heen sahaaji so a reenaaki, ndonka faamde geɗe ɗe no ɗe tippondiri ni. Ay ɗo jooni, so a ndaari, ɗum ɗo ko cuuɗi ɗi, suudu kala e innde mum. Woni ɗiɗo cuuɗi, suudu kala e innde mum. Hade men aroyde e rogere ɗiɗaɓere, tawa ko deftere nde e hoore mum jannginten. Mbiyen tawo banndiraaɓe ko faati e jomngol, ko huunde laamnde, kadi ko huunde haawniinde. Sabi ganndal ngal way kono maayo ni. Gooto kala noon jogii heen tufnde mum. Oɗo waawi naatirde ko toɓɓe. Ay, ɗum ɗo jooni ko ñorgo waɗaango leydi. Leydi woni heen, toɓɓe mbaɗa, toɓɓa, toɓɓa, toɓɓa. Oɗo winndata koye dow ɗerewol, toɓɓa heen. Oɗo kañum waɗata ko kurus, jagga kurus jabe. Oɗo winndat so sulmoto, so waɗate tutata junngo mum, mom la yeeso mum, so afloto, lelo ɗaano, hoyɗa. Oɗo ko lekki ƴettata, weddo e feere, lekki ki yirlo, wooda ko teski heen, daña no haaldi. Oɗo jaggata ko ceede o sara. Ɗee ɗo kippo, ɗe ngajjo. Kippiiɗe ɗe o wiya ɗumen ko gore. Gajjiiɗe ɗe mbiye ko dewe. Daña kanko ne faamamuyaaji ɗi o ƴetti heen. Ɓee ɗo njogii ko ndiyam. Ndiyam ɗam ko wayno cukalel basnumel. Ɓe mbaɗa ko ɓe mbaɗatno. Cukalel ngel jiima e ndiyam ɗam, muure wudere. E fodde ganndal maɓɓe, Geno humpita ɓe ɗoon huunde, ɓe kaalana ɗum renndo ngo. Woɗɓe ƴeewata ko junngo maaɗa. Ƴeewa junngo ma, peɗeeli e juuɗe ɗe, diidi ɗi. Anndi peɗeeli joyi ɗi renta wona 10. Ɗum ko haalata, ɗum annduɓe ɗum. To bannge diidi ɗi, ƴeewde ngol ɗo diidol, mbele koko yehi haa yotti ga, mbele ko ngol daɓɓol, mbele ko ngol juutngol, mbele angol laaɓti haa no feewi walla laaɓta no feewi, ɗum fof kadi won jogiiɓe heen ganndal. Gooto fof e senngo yaari haa waɗooɓe carte. Waɗooɓe carte, ɗe kippo, ɗe ngajjo, wiima ko ndaani. Haa e woɗɓe waɗooɓe ni gufi gerte. Gooto fof e senngo yaari. Kono kamɓe pop so ɓe ndenti, ɓe njiilotoo tan ko huunde wootere. E ɓee ɗo njogii ko digolooji, masiŋaaji. Ngara, mbiɗa hannde oo ɗo, o jogii ko radio. Kam mbiyata paaseɗa radio. Radio ngo wiima, aan aɗa jogii rafi nanngam. Aan, ɓanndu ma ndu, walla reedu ma ndu, walla ko waawi wonde fof e terɗe, ene wayi ni, ene wayi ni, ene wayi ni. Ndewindoɗaa kaan safaara. Ɓe ceernda kamɓe ne koye maɓɓe. Oo ɗo ko safrinke to bannge guri, oo ɗo yaari ko bannge ƴiye, oo ɗo ko gite yaari, oo ɗo ko ñiiƴe yaari, e geɗe bayɗe hono noon. Ndeke firi, kamɓe ɓee ɗo pop, ko ɓe wittooɓe, ƴeewooɓe to bannge geɗe ballitooje aadee, to bannge nguurndam mum, e to bannge cellal mum, dañal mum e daɗal mum. Wadde noon, mbiɗa yiɗi waɗde huunde, holno yaarata? Hay so a arii e leyɗeele biyeteeɗe ɓamtiiɗe ɗe, alɗuɓe ɓe, ma taw so tawii aɗa waɗa ɗaɓɓaande yiɗde waɗde eɓɓoore, ko mbiyata ko projet, won yaaruɓe ngaal ganndal, koye mumen ngarata, njuurnano ma nokku ɗo njiɗɗa waɗde ɗo, hol ngu nokku no wayi, hol weeyo wonngo ɗoon, holi renndo wonngo ɗoon, ɓe eɓɓan ma ɗum, ɓe mbinndan ma, waawa yettineede to foti yettaade to, wooda ko jibini. Ɓee ɗo keeda to senngo hiisawal, ngalu, holno fotata naatirde, so a gollii ɗum ɗo fodde ngal ɗo daawal, ene foti waade ni, ene foti waade ni, ene foti waade ni. Ganndal ngal wonaa no woni heen cikkirta, ma taw ko sabu teskaade o ne haɓɓa piɓol, walla o ne haɓɓa lohol, walla o ne haɓɓa talkuru, walla o ne momo aaye, walla o ne momo lekki, walla o ne waɗa geɗe goɗɗe, ma taw ko ngal fenaande, ma taw ko ngal mbilewu, ma taw ko ngal keefeeru, alaa, ko ganndal tan. Ganndal tan. Ganndal ko ganndal tan. Heddii noon, aan hol tufnde naatirɗaa e ganndal he? Waɗde yonti winnde. So winndaama, njiima e ko winndaa ko, aan woto addu heen feere ma haalde ka yiyaani. Woto addu heen feere ma haalde ka janngaani. So tawii a wii kam Katante Leñol, mbiɗa yiɗi ƴeewanaami. Yiɗi ƴeewanaami. Mi wii ma, aha, addu nanngam. Fodde tampere ko ngollotoomi heen ko, njoɓaami. Ɗum alaa foti, njoɓaami. So mi ƴeewaniima noon, fodde ko njiimi ko, minne mi haalan ma ɗum. Mbele noon ɗum ene tabita, walla tabitta, ɗum kam ko ganndal Geno. Nde njaaɗaa to radio nde, a waɗanaama radio, nde ndawata aɗa annda sellaani, aɗa muusa. Aɗa Muusa nde dawata nde. Kono noon, joom radio o wiima, min de mi yiyaani hay batte. Ay, a wiyaani mo ko penoowo de. Mbiɗa ko mi waɗi radio, kono mi yiyaani. Radio wi yiyaani. Ɓenna radio wonngo, joomum kadi ƴeewa, wiima yii walla yiyaani. Wadde noon ɗeen ɗoon jiiɗe e ɗeen ɗoon waasde yiyeede nde, kala heen ko waawi wonde, won ko jannginta. Aha. Bisimilla. Jom caawi. Hino mbaɗɗon tampi gure. A soodoto? Ala, ala, ala. Ko mbiyata mi jokkitat tan, mi udda gootum. Mi uddita. Min mbiyata mi jokkitat tan, naata gootum. Min mi gasni, mi heddi hojomaaji ɗiɗi walla tati. Wadde ko waawi wonde fof, faam tan ko ɗum ganndal, njannga, paama, nuunɗa e ko mbaɗata ko. Njannga, paama, nuunɗa e ko mbaɗata ko. Woni tan foti. A wonaa geno, a wonaa nelaaɗo, wonaa aan taƴata, wonaa aan ñaawata, wonaa aan rokkata, wonaa aan haɗata. Kono ko ɗum ɗo njannguɗa, ko ɗum ɗo mbaawɗa, ko ɗum paamɗa, nde laamdoɗa nde, ko ɗum kaalɗa. Gasi. A yiyaani ɗo, ƴeewa bannge goɗɗo. So yaari noon, ma wood ko ɗum jibini. Wadde leñol men, njaɓen janngude huunde kala. Njaɓen faamde huunde kala. Mbaasen wiyde eh, eh, eh. Njanngen, paamen, naftoroɗen ko nafata en ko. Mbaasen añondirde, mbaasen yeddondirde, mbaasen jaɓde gannde men ne puuyne, ne karmine, ne mbonne. Ganndal ko ganndal tan. Kala ngal taƴiraaka enɗam, bonniraaka, yaɓɓaani laawol diine, diine haalaani ngal ɗo dagaaki. Ganndal ko ganndal tan. O yarnata ko poɗɗe hoore muusoore sella. O ko lekki yarni ngorki. O ɗo ko pesɗo. O ɗo ko poppuɗo. O ɗo ko jarnuɗo aaye. O haa yarda tan. Ko heddi ko noon, kala ɗo goonga woni, won goɗɗo soomi ɗoon, takki ɗoon, waɗi goɗɗum ko wonaa ɗum. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, winndannde meɗen adannde e nder jomngol, ma taw ko ɗo tan njoweten. Hannde ko ñallal 10 lewru siilo, hitaande 2021. Giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, hofni on haa sahaaji goɗɗi. On njaaraama.